النبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل الله تجيتك أبرني daha tagaka honoma bodowinde Allah tagitago oborne daha tagaka honoma bodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique yimoɓe ngulle nayoɗe ngame jamaji so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay ɓataake bindaɗo mobare nogase jeegom seet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase ɗiɗi ɓataake men carika ko faate tariha annabaaɓe alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo men konnuɗen hakkunde jeeri e waalo rokki en jeede ummatu annabi o sallllahu alayhi wa sallam en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men ndeysa yo allah rokku men moƴƴande e ɗiggande jinnaɓe men tawno abadan en mbawa yobde ɓe jibindoma rokkuma gurdam mawninma ñamminma yernuma holtinma janguinma safruma holluma aduna ha mawnira ufnoɗa jomum walla mbaɗa jomum ko kecce neɗɗo ko gonga ko wiyande timmani ko timmani yo allah rokku men timmirde to banggue jinnaɓe meɗen e timmude to banggue diine meɗen bijahi nabi o sallallahu alayhi wa sallam en calmini dendagal bandiraɓe kala hettiyankoɓe ayaw weltare tv gorko hen e debbo hen mawɗo e suka kala en mbi kissale ɓuural nden kay yajede yo duumo e maɗa a teddinirama nogasi 9 avril ene waɗa weltare ɓiɓɓe fulɓe duuɓi 7 koɓe gone weeyo guila e buuɗal yurmede ha e kabruji ha e jewte goɗɗe e goɗɗe e goɗɗe kala ɗum noon wona hunde wemde musidɓe tedduɓe ɗum ɗon ko enen kala deke eɗen gandi hande o eɗen jogui coji mawɗi bawɗi ƴellidde e bawɗi ittude kumpa e bawɗi laɓɓinde weeyo ngo hono no weeyo ngo hande fuɗɗi laaɓirde saabu hande kala mo jiiɗa wonɗo waɗi haqqille mum wonko fuɗɗi wawde wonko fuɗɗi andude saabu eɗen gandi ko adi ɗiɗo hen whatsapp uji aɗi e neɗɗo hay haalde o wawa hay ŋabtude hunde ko yo konngol o wawa kono nde haalullaji ɗi mbatti yultodirde ene haale neɗɗo ne nana ene nana ene nana ene nana ha watti suusde haalde ha watti haalde ha watti wadde audioji ne haala ne yaltina kañumne ko ene nafta yimɓeɓe dinguiɗe ɗe jangguini ko heewi jangguini won yimɓe ha paggiti diine mumen artiri won yanoɓe ha lutti wona neɗɗo luttuno ala ko nanata ala ko yiyata watti hebde audioji ene heeɗo ene nana ene nana ene nana ha ɓernde mum arti ha yitti ha wonti ndeke firti wonko andina ha heewi wonko hebla ha heewi wonko fammina ha heewi won guite gudditaɗe won jiiɗe gudditaɗe won noppi gudditaɗe won ɓerɗe gudditaɗe ɗum ɗo noon famɗani ɗum ɗo hen no famɗani batten haqqillaji no feewi ganden hande communication kam wawi woɗɗinoyde en kam wawi dowlinde en kam wawi yitude caɗele men kam wawi safrude caɗele meɗen woto communication en ɓeɗo hen no hettuɓe to banggue humpito woto wontan on jarama woto wontan ko mbatton ko no weeli ala jurnirtoɗen koɓe mbaɗata ko hono yaari hono wayi hono ɓe mbaɗirta saaha ene moƴƴi hunde kala nde mbatten e nder rendo men so jangguinowo o so keblowo o so kumpitowo o kala ko goto men ne waɗa e nder rendo men ƴeewen ko waɗata ko fo e yuɓɓude e fewde kono miccoɗen saaha holno waɗirta
hol karallagal ngal o jogii e hol kaɓirɗe o jogii e hol peeje ɗe o jogii e hol temps mo jogii e tama ko fof so renndi hol temps mo ittani ni haw wawi wadde ko waɗata ko an ƴeewa tama o tan an mo waɗani o ƴeewa tama to gonɗa ɗo miccoɗa ɗon ƴeewa oɗo henna ko waɗata ko te wona ɗum woni golle makko wona heno wuuri wona heno fawi hol temps mo ƴetti haw rokki ɗum teno hunde laati woni goto min foof yo micco ɗum waɗi fulɓe mbi neɗɗo ɗo yani ɗo wona ɗo foti ƴewde ko ferguitiɗo ɗum noon goto men kala woto ƴeew tan ɗo ari ɗo ɗo arta mum ɗo ɗo uddita guiti mum ɗo hettoto ɗo yo ƴeew to iwito holno iwri toon ƴeewen ndeɗo fooɓre beele goto men kala roosa ha mawna ha wontani hen goɗɗum musidɓe teddu eɗen jetta eɗen jaara gando moƴƴo taweteɗo e ɗiɗo hen weeyoji woni Yahya Ly gorko mo Kaolack ceerno Yahya Ly gorko mo Kaolack kañumne gila addi ɗum ɗiɗo hen WhatsApp uji kala jiiɗa bindol ne waɗi bisimillahi rahmani rahim ene ɗoftide ɗum ko ɗoftirta ɗum ko audio bawɗo wonde kala kanko fewni kanko addigal karallagal ittude audio ji kewɗi watta ɗum audio goto kanko ceerno Yahya Ly Allah rokkimo ɗum kala ceernajo baɗɗo audio ji koɗi juuti ko foof o heɓɓoɗi o fewnaɗi o reggodiraɗi o moƴƴinaɗi o yuɓɓinaɗi ha yuɓɓa ha labta ha feewa nelde windere nde heeɗo kala journal baɗengal to nanguitte to wonno nanguitirte fewani wonno adara fewani o heɓɓito o nanguito o sigga ha labta o waɗi hen bindol bisimillahi rahmani rahim kettoɗe ɗum e ɗum e ɗum barkinoɗon o yaha haaju makko o jangguinma pular o jangguinma julɗuɗi o jangguinma Allah o jangguinma lawol maɗa ndeki ɗum ɗo henna kadi wona hunde wemde ɓeɗo henna kala ko fodɓe wattude haqqillaji ko fodɓe wattede haqqillaji saabu koɓe mbaɗata ko wona ɗum ɓe janggi ko karallagal e katantagal e yidde e yiɗande ha moni kala hande wona wiye moƴƴi ɗum tagui hande alhamdulillah yimɓe kala kumpitima yimɓe paami moni kala andi moni kala suusi moni kala wumti moni kala faami ko fammini en ko noon toppirɗen ɗum ha ɓeydo kadi famminde en musidɓe tedduɓe hade min yettade yewtere men hande yewtere men ceerno Kaliidu Abdullaay Sih mo ganduɗa en addani men tarihaji annabaaɓe ɗi Allah addani men e Qur'anil Karim ha ɓuuren famde ko haalete ko kono hade men yettade ɗo min dokka mon docteur Djiby Sow docteur mo ganduɗa hande ene tawi toon to leydi meɗen Mauritanie julɓe cuute juuɗe mon dow mboɗo manta annabi wuroɗo winde julemo ɓuri julemo julemo ɓuri julmo julemo ɓuri julemo julemo ɓuri julko docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mojjomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena seydineji dumbama e julmo docteur Djiby Sow ene waɗa julmo wuuri dendagal bandiraɓe julɓe kala juule mo wuuri yo en jul kewɗe yo Allah rokku en wattude ni hen mo wuuri e julmo julde nayya yettima docteur Djiby Sow tawete to leydi Mauritanie laamorgo leydi ndi woni Nouakchott to leggal 6e waɗɗani Carrefour Budda ha saari ha to jama o woni ɗo galle mo gadorɗa arde o dewɗo hen ma tawɗon étage giri bulo ne waɗa tableau mawɗo ne winda docteur Djiby Sow grand guérisseur international docteur Kidira ganda a yettima docteur Djiby Sow ene wiya ngam lewru koka teddudu gonɗen ndu kala mennoɗo yettademo ha natodiri e makko jokkodiri e makko yo jomiraɗo ɓeyda ɗum cellal omo wiye ɗum aɗa yarlo aɗa yaafo ya julmo wuuri enen kala gonen e jamma ɓiɓɓe julɓe nder duniya e julmo wuuri docteur Djiby Sow wittiyanke ngana safriyanke baɗɗo wittoji mum to leydi Mali ha e nokkuji goɗɗi kala ha heeɓi hen ko yiiɗi heɓde hen ko docteur Djiby Sow siftinde on ene safa fibron kiis nem prostate soppis hernie keeceji muusoje koyɗe muusoje
diabète kono ne kadi asma estomac gonduɗo e caɗele hoore musore guite ngatoje reedu yandu ha heewi ñaw kala de docteur Djiby Sow ne safra ha sella sa yiɗi hebde docteur Djiby Sow taw ganduɗa ko docteur Kidira mbatta ko 00222 numéro makko leydi Mauritanie 34 83 26 89 walla mbaɗa 00222 31 27 79 57 so tawi noon ko numéro ji makko whatsapp ɗi leydi Sénégal 00221 77 244 92 92 81 walla so tawi ko numéro makko leydi Mali 00223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe docteur Djiby Sow ko jultoyowo to Kidira Sénégal ɗum noon kidiranaɓe e ko taari Kidira kala cabboɗe docteur Djiby Sow julde e ko yewti julde kala بسلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل يا بسلم a jarama ceerno Ousmane Ly dandema welde ko noonne kadi goomo ya nabi kala en calmini en juurima ɗumen ceerno Kaliidu Abdullaay Sih min calminima min juurimama min duwanimama nde jomiraɗo ɓeydantuma jaam e cellal kisare hattane yajede an sawtol ma labtugal kame gandal ma gardungal yo Allah subahanahu wa taala ɓeydo nurɗinde gandal ngal nde tawno kala keɗen ñaago Allah woto mbiyen yo Allah rokku en mbiyen yo Allah ɓeydan en nde tawno Allah wonko ɓe hokki en heddoto noon sa ɓeydanama kadi ɓeyda mantude ɓeyda aɗa ɓeydane aɗa ɓeyda aɗa ɓeydane aɗa ɓeyda ha yettoɗo haaɗi kala ceerno Kaliidu Abdullaay Sih min calmini min juurimama bisimilla maɗa jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala ne kettima ceerno Kaliidu bisimilla maɗa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ayawa haɓirde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma mi salmini on mi juurima on mi ñaaguima on du'awu kam e yafuya kala ñaaguima Allah subhanahu wa ta'ala to mbawɗon wonde eno gonirɗon foof yo jaam Allah e kisal mum e ndenka mum won e moɗon en calmitima salminɓe en calmini heddiɓe en ñaaguima Allah to neɗɗo woni foof yo kisal Allah e ndenka mum won e makko ko wona ɗum ko mi salmitimama Seydi Saar ñaganimama Allah moƴƴere mbar a fini mbar a waali e jaam alhamdulillah no ɓesgu o no jinnaɓeɓe alhamdulillah en jetti Allah moƴƴonowo jiyaɗo mum o serata e moƴƴande en ene jeeya e moƴƴereji makko o findini en e jaam o luuɓi en cellal e kattande wawde kadi jottade ɗo en yewtidde e bandiraɓe no gonoɗen waɗirde ñande kala ɗum koye moƴƴereji Allah subhanahu wa taala en calmini foof en gari kadi notade noddago maɗa Seydi Saar ko musidɗo moon guiɗo moon Kaliidu Abdullaay Sih to sodigo to kono noon ko ɗo e Senji e leydi France inchallahu taala woni jonde nde ɗum noon Seydi Saar mi salminimama mi wima kadi mbani mba holto jiɗɗa nayaruɗen hande so hawri e welede Allah on saaha kadi ƴeewen jokkude golle ɗe so hawri e welede Allah Seydi Saar aɗa hetta inchallahu taala ceerno Kaliidu Abdullaay Sih en pini alhamdulillah en pini en noddi bandiraɓe kala ɓe pini aɓe celli musidɓe e sehilaɓe wodaɓe kala ene celli alhamdulillah ɗum noon ononne kadi hettiyankoɓe so oɗon celli tan on pini yettude Allah enen kala yo Allah ɓeydan en jaam e nemaji muɗum ceerno Kaliidu Abdullaay Sih haade men yettade hande annabi mo cuɓiɗen ko fate banggue tarihaji men annabaaɓe jiɗɗen taw arde seeɗa koye zakatul fidri saabu eɗen gandi ko saaha mum heedi ɗo tan e balɗe tati eɗen gandi hankkadi zakatul fidri natata jimmi ko pirana en zakatul fidri e holko yahata holno yaltinirte e hol saaha moƴƴuɗo yaltinde e holno foti yaltinirte bandiraɓe kadi ɓuura wawde famde hade men yettade tarih annabi mo paaɗi noon inchallah ceerno Kaliidu bisimilla maɗa
ay seydi Sar mi salminima no feewi mi weltanima min namdal maɗa namdira ko asakal muddu hoore eyyi asakal de muddu hoore ko ɗum sunna baɗɗiɗo ko sunna baɗɗiɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam addani en on ɗon sunna ene waɗɗi kala neɗɗo mawɗo o e suka o gorko o debbo o dimo o dimajo ɓayde ko julɗo ɓeɗo fof ne waɗɗi ɗumen so tawi noon ko yaltinte ko muddu nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗen o ko on ɗon ɓetanɗe nayyi inchallahu taala so tawi ala ɗum mbaɗen kiloji ɗi hoore fof kiloji ɗiɗi e feccere hoore fof kiloji ɗiɗi e feccere walla jar muɗum e kadi so tawi dañama koko ɓuuri wuurede e leydi he ko ɗum yaltinte hande noon kam ala fof ɗo haalis wuuraka kono so tawi eɗen jaltina e gueɗe ɓurɗe wawde ñamede ko ɓuuri wuurede e ndin ɗon leydi ndi gonɗa ko ɗum yaltinte eyyi ko noon ɗum sifori eyyi so ɗum ɓenni neɗɗo kala mo kalfuɗa ko an yaltinanta ɗum muddu so tawi suka ala ko yaltini somo jogui ko kanko yaltinanta hoore makko so ala jinnaɗo makko ne yaltinanamo kala neɗɗo mo ganduɗa ko an jogui nafaqqe makko ko an yaltinantamo mudda eyyi so tawi ko saaha jiɗaɗo yaltine o noon so tawi fajiri feeri ñande julde nde ko adi muta puɗɗal nangue so fajiri o feeri ko adi puɗɗal nangue hade yimɓe juuloyde ko nden yiiɗa yaltinede ene dagui noon jaltina guila ene hedde julde balɗe 3 walla balɗe 2 walla ñalawma goto aɗa wawi yaltinde nden tuggi ñande nogas e jeeɗiɗi korka fay ñande yimɓe pummoyta nde hade yimɓe yaade juuloyde ɗo ene yaltine asakal muddo hoore no sifori fo kam yaltin ko adinde yimɓe ne juuloya sa fadi ha yimɓe juuloyi garti wonti sadak sa totti ɗum noon ko adi juuloygol ɗum ɗon jaɓama e tañorade so tawi noon aɗa acci ha yimɓe garti juuloyde kon nden jaltinɗa wonti sadak eyyi ko ɗum ɗo woni asakal muddo hoore yo Allah won ballo yo Allah newnanen moƴƴere ɗum noon bisimilla seydi Sar eɗen mbawi faade yewtere meɗen ɓayde ko ngal ɗo namdal namdinɗa eyyi inchallahu taala seydi Sar jarama ɗo hen labti ceerno Kaliidu Abdullaay Sih ɗum noon musidɓe tedduɓe en nani jomum ko wuuri ko ɗum yaltinta so haalis so maaro kala hen ko ñamata so gawri kono hande eɗen gandi haalis ɓe ɓuuri wawde ñamde ɗum noon jomum yaltinta ko kiloji 2 e feccere sa calcule ɗum kala ɓiɗɗo maɗa gonɗo e galle ma gonɗo e kalifadi gonɗo e jimadi ma mo ñamminta ñande kala on saaha ko an yaltinta jomumen a calculat ƴeewa yaltinde ɗum noon eɗen gandi Allah subhanahu wa taala longuiniri annabi sa sallam ha waɗan en ɗum ɗon ko ha moni kala on ñalawma tina hoore mum on ñalawma ha moni kala saggina on ñalawma ko ha moni kala wara on ñalawma ko ha moni kala ñama tew on ñalawma ko ha moni kala tina hoore mum wasa tinde ko jeebaɗo wasa tinde ko beddaɗo ɗum waɗi noon e toppirɗen miskine ɓe ganduɗe eɗen gandi koye men eɗen gandire koye men no fewi goto men foof ne andi koddiɗo mum goto men foof ne andi ɓi yummum goto men foof ne andi ɓi babum goto men foof ne andi denɗum goto men foof ne andi kaynum goto men foof ne andi ɗo yalti no mbaɗe eɗen gandi pauvreté o ne heewe men basal ngal ne heewe men saabu hollum kala galle mo garɗa ma taw yimɓe nogas taw ko neɗɗo goto ñamminta ndeke firti ko basal nde diñi saabu sen jii oɗo dummuno foof e nder région de Matam Raneru ha fayenma Kanel Matam eɗen gandi oɗo dummuno foof won bindi jaltuɗi heege manguene toon so wiyama noon jedden kono sa haali ko gonga saabu sa ƴeewi an ka joom galle dokkata dépasse ko 400 walla 300 ñamminta ɗum ko yimɓe nogas ɓe mbawa dañde hen liɗɗi mbawa dañde hen tew mbawa dañde hen mbarude ko wuuri ɗum hankkadi ni ko ndiyam tan e maaro
ɓe ɓurno deɗɗi ha kewɓe ballitoro ndiyam nde ko heege bonge woni ɗon musidɓe tedduɓe ɗum noon firti ko eɗen ganodiri koye men heege nanande rendo men ha heewi mbaɗen feere ndiwten gueɗen heege ndiwten noon ko asikeji men e sadakuji men e doole men e peeje men holno mbatten ha ndiwten heege nde rendo men ceerno Kaliidu Abdullaay Sih hande nayorɗen koye annabi yaquba bamum annabi yusufa holi oɗo henno gonnoɗo annabi yaquba ceerno Kaliidu Abdullaay Sih. mi salminima lawol gongol Seydi Saar mi nani namdal maɗa jarama Seydi Saar namdal ma bangal fayida mbiɗa hande namdiɗa ko annabi yaqub eyyi gon kay ndeysan annabi yaqub addi ɗo kadi jarribaɗo e gurdam muɗum jarribaɗo e gurdam mum no fewi nde kay sababu nde ɓiyum yaqub jibini ɗum ko biyeteɗo ishaq annabi ishaq jibini ɗum ko biyeteɗo ibrahim jibini ɗum biyeteɗo tarakh woɓɓe mbi azar on jibini ɗum ko biyeteɗo nahur on jibini ɗum ko biyeteɗo sarukh on jibini ɗum ko biyeteɗo rahu on jibini ɗum ko biyeteɗo falaj on jibini ɗum ko biyeteɗo abir on jibini ɗum ko biyeteɗo ko shalah on jibini ɗum ko biyeteɗo arfashuh on jibini ko biyeteɗo sam on jibini ko biyeteɗo nuh ɗum ɗo woni asko mabɓe ɓayde mbinoɗa kam hol biyeteɗo yaqub hol gonɗo yaqub ko oɗo woni annabi yaqub. ene moƴƴi ganden holiyo bamum annabi yusufa kono eɗen gandi kankone tarih makko ene natta e tarih ɓiyi ko ono feewi kono ceerno Kaliidu Abdullaay Sih kankoɗo henna annabi yaquba holno nelal makko wano hol leñol ngol o nelano e holno gurdam makko wano kankoɗo hen annabi yaqub. eyyi Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol eyyi mbiɗa kanko holɓe o nelano kanko yaquba o nelano koye banu israila en kono kanko gurdam makko ne hawni seeɗa qissa makko wona juɗɗo ha ɓurti nde wonde ko ɓuuri hewde qissa makko natata koye qissa galle makko qissa ɓiyi ko Yusuf ko ɓuuri hewde e gurdam makko ko toon natti sa yiiɗi haalde e makko ko heewi tan a nattoyat toon eyyi ene gasa noon so tawi Allah newni Allah andi ko holnden so heƴoyi so woodi wonde sen garoyi e qissa ɓiyi ko Yusuf ko toon haala makko ɓotata hewde kono no sifori foof kanko yaqub omo jogui funere makko ene wiye isu kanko yaqub omo jogui funere makko ene wiye isu oɗo isu ko kamɓe lelodi e reedu woturu isu noon jangtama kono noon o heɓani jangtorede no yaquba jangtorani nde ɓe jibina ɓe gona famodirɓe no fewi kanko isu o e kanko yaqub o ɓe gona famodirɓe koɓe lurodiraɓe no fewi koɓe haɓoɓe isu o ko kaɓeteɗo yaquba noon wona kaɓeteɗo no fewi ko ɗum waɗi sababu jinnaɓe makko kanko yaqub tenke nene makko ƴetti yaqub o wi joni argay yalto Filasɗini ɗo on sahaɓe koɗi ko Kana'an alay sago jalta Filasɗin ɗo jaha to wiyete Harran noon koye nder Iraq woni jinnam makko kanko yaqub gonno ko Filasɗin kaw makko jibinɗo nene makko wonno ko Iraq nokku ɗo wiyete Harran jinnaɗo makko wonon wi ɓayde kanko e funere o koɓe haɓoɓe tan yo immo ɗon o faya to kaw makko o woni ya toon ha oɗo saaha ɓenna kanko yaqub o immima ɗon o fayi to kaw makko o yetti noon kanko yaqub to kaw makko ɗo ɓoyani tan
o tawi no jogii sukaaɓe ɗiɗo rewɓe heen gooto no wiye rahil goɗɗo no wiye layya o wi kaw makko yo hokkumo oɗo biyeteɗo rahil kaw makko wi mboɗo wawi hokkudema debbo kono a aynanak kam duuɓi 7 mi rokkuma debbo ay ɗo seeɗa o nanda e annabi Moussa gurdam annabi Moussa nde dañata cuddiɗo mumo koma ayni duuɓi 10 fuɗɗi dañde cuddiɗo muno kanko oɗo annabi Yaquba kawiraɗo wi joni aynanam duuɓi 7 mi rokkuma debbo o yeyi caɗele ngala o ayni ɗon duuɓi 7 duuɓi 7 ɗi timmi nden kawiraɗo fuɗɗi hokkude mo cuddiɗo taw noon woni sababu yaadu makko toon ko famodirani e funere makko nde o ɗacci Filastini nde ko ɗum woni sababu jaagol makko toon kanko Seydina Yaquba alayhi salam. Seydi Saar faranama nder ma gongal inchallahu taala. est ce que machallah annabi Moussa ayni duuɓi 10 heeɓi debbo heeɓi cuddiɗo kono ne kadi annabi Yaquba kañumne nde ñaagui cuddiɗo kawmum wi aynanam duuɓi 10 mi rokkuma walla duuɓi 8 ha fayi 10 mi rokkuma cuddiɗo en andinen tan cuddiɗo weeɓani so Allah rokkima debbo nanko hen ha tiiɗa anen debbo so Allah rokkima gorko nangto hen ha tiiɗa goto foof weeɓani ɗo goɗɗo o nde tawno goto kala wawa yaade gaga hen no goɗɗo o en jii ko wayno hedde Kenya en ko wayno Shanghai en Kenya en jii aynaɓe wonɓe toon mbawi wiide koɓe fulɓe kono noon en jii jomumen jawɗi wonɓe toon ɓe mbatta wutteji ɓe ganda soɓe teŋa debbo teŋete ko ha ujunnaje 4 ujunnaje 5 naggi nde tawno jiiya gorko liggo kaddi gurdam mum so yiiɗi dañde debbo ɗimmo il faut liggo ha daña kene wona ujunnaje 4 walla ujunnaje 5 naggi nde wawa teŋde debbo ko hunde hawnide ɗum noon alay saago mbattaniren haqqillaji no fewi ceerno Kaliidu Abdullaay Sih wo ayni duuɓi 10 o heeɓi debbo mbete ko on tan annabi Yaquba dañi resde e nder gurdam mum walla ɗon holno duuɓi ɗi jarno walla ko on tan o mantino ceerno Kaliidu. ay Seydi Saar mi salmitimama lawol ngol mbiɗa mbete on ɗon cuddiɗo ko on goto o dañño resde walla o dañino resde goɗɗo e kadi oɗon mbeta jibinanimo walla ko goɗɗo jibinanimo eyi a jarama Seydi Saar nde o ayni duuɓi 7 o timmi duuɓi 7 timmi kawiraɗo noddimo wimo armi rokkuma debbo hankkadi saabi ko kaldunoɗen ko timmi e on ɗon saaha noon kawiraɗo wona julɗo kawiraɗo wona julɗo kanko Yaqub ɓe duuɓi 7 timmi e hoddiro Allah kawiraɗo o wimo armi rokkuma debbo o yi bisimilla o yimi rokkima oɗo biyeteɗo layya kanko Yusuf jaafoɗon de kanko Yaqub o wi ala kanko wona layya o ɓuuri yidde layya noon e rahil mo yiɗi o jiidi yummo e baaba kono kanko o suɓi ko rahil kanko Seydina Yaqub o wi ala minen aada amen miñiraɗo resetake taw mawniraɗo ene jooɗi babiraɗo wimo ɗon kawiraɗo o wi dokkanmami ko layya o woni mawɗo miñiraɗo wawa resede taw mawniraɗo ne jooɗi minen ɗum ala e gurdam amen minen ɗum wona fannu amen e hoddira Allah o jaɓi resde biyeteɗo layya o layya ko kanko jibini ɓiɓɓe Seydina Yaquba mawɓe wona o debbo suɓino kono kawiraɗo ko o rokkimo ko oɗo jibinanimo sukaɓe makko mawɓe worɓe 6 e debbo goto oɗo layya worɓe 6 e debbo goto o jibinaniɓe aɗa andi Yaquba jogui ko ɓiɓɓe 12 worɓe e ɓiɗɗo goto debbo joni noon oɗo jibinanimo 6 worɓe ɓe e goto debbo worɓe ɓe ko holɓen Rawbin on woni mawɗo woɓɓe mbi ko Yahuda woni mawɗo Rawbin o ko goto e mabɓe ɗimmo o ko Yahuda
tataɓijo ko laawi, nayɓijo ko shamun, joyɓijo ko zabulun, jeegoɓijo ko yasakir. ɓeɗo jeegomo ko oɗo jibinɗumen biyeteɗo layya. e ɓiɗɗo debbo goto ene wiye diina. ne ɓiɗɗo goto ne wiye diina, oɗo jibini ɓeɗo. caggal ɗum kanko annabi yaqub o ƴamti mo yinno rahil. on saaha e sharia mabɓe ene dagui jiiduɓe yummo e baba ndendine e dawgal gotal, o resi on ɓe gondi. on woni jibinanɗomo annabi yusuf e miñum biyeteɗo bunyamin. ɓeɗo ɗiɗo ko rahil jibini ɗumen, te rahil e oɗo biyeteɗo layya kañumen jiidi yumma e baba. ko ni ɗum sifori. caggal ɗum kanko seydina yaqub o resti ɗiɗo woɗɓe ɓe noon ko horɓe ɓe ganduɗa nde yaquba eggi ene yiɗi hodde galle bamum hankkadi. kawiraɗo o itti ɓen ɗon horɓe o totti sukaɓe makko rewɓe ɓe yaquba resi ɓe goto fof o totti ɗum korɗo yo ya liggono ɗum. kamɓene ko sakkiti ko ɓe guitti ɓen ɗon horɓe ɓe dokki yaquba resti ɓen ɗon ɗiɗo. ko ɓuuri hawnade yaquba o resi rewɓe nayo ko e nder galle goto o ittiɓe kamɓe fof. ko ɗum waɗi kayis makko o kanko. ɗum waɗi ɓen o resi ɗumen goto fof jibinanimo ɓiɓɓe ɗiɗo. hen goto wiyete ko balha, on jibinanimo biyeteɗo dan e naftali. ɓeɗo ɗiɗo ko biyeteɗo balha jibiniɓe. so ɓenni ɓen goɗɗo wiyete ko zalfa o jibinanimo jad e ashir. ɓeɗo horɓe ɗiɗi goto fof jibinanimo worɓe ɗiɗi woni nayo. tawoy ɓiɓɓe debbo mawɗo jeegomo woni 10, yante yusuf e miño mo woni 12 e ɓiɗɗo debbo woni 12 gorko e ɓinguel gotel dewel. ko ɗum ɗo woni ko yaquba jibini e aduna fodde ko jangguɗen inchallahu taala seydi sar. machallah. ceerno Khalid a jarama, yo Allah yoɓe moƴƴere. min jiiɗi garna en tigui rigui e kotol makko. hanti hankkadi ni o yiiɗi iwde ɗon omo faati galle bam makko, kono kadi o dañi rewɓe nayo e sukaɓe. eskey hakkude makko e funere makko iisu nandiral natti wonde. yummakko ittimo na yimo wuuro kaw makko en yo ya o daaƴo yo toon. o yeehi o ayni o dañi cuddiɗo, o dañi toon suddiɓe, o dañi ɓiɓɓe. hanti ala ko hedde mo hoota. soko Allah konde woni ngaalu. ɗum noon goto fof ya galle kaw mum beele daña toon debbo. ceerno Abdullaahi Sih miɗi jaññonɗa amen e kotol makko hankkadi ni no iwri galle kaw makko o faati galle bam makko. holɗo acci suddiɓe mbiyata no worɓe walla o accuɓe tan ceerno Khalidou. eyyi seydi sar mi salminima, mi weltima e namdal ma. mbete ɓeɗo fof woppi ɗumen aduna walla wone mabɓe gadiɗomo yaade. eyyi aɗa andi mbiɗen koto kaw makko o neehi ko toon o resi. ɓe kalɗen ɗo ɓe fof ko toon jibina. ɓesgu makko kalɗen ɗo ngu fof jibina ko galle kaw makko, ko to wonno to kaw makko to ko toon jibina. ha heddi ɓi ko biyeteɗo bunyamino miñum yusuf mo jiidi yumma e baba. miñum yusuf mo jiidi yumma e baba biyeteɗo bunyamino ko on goto woni mo jibinaka galle kaw makko. nde ɓe geggi toon omo hoota hankkadi to wiyete kanaan, kanko annabi yaqub o yimmima harran to kaw makko to iraq, omo faati filasɗin e ɗo yolde hakkude ɗo ɓe goni e yolde ɓe jaaha ɓe cuwa yettade. ko ɗo ngati were heeɓi yummum annabi yusuf taw ene sowino ɓiɗɗo biyeteɗo bunyamin miñum annabi yusuf mo jiiɗi yumma e baba. ko ɗo yolde ɗo ngati were heɓtimo. nde ngati were heɓtimo kanko yummen rahil yummum annabi yusuf, ko ɗon o jibini bunyamin. nde o jibini bunyamin e hoddiro Allah, ko ɗo Allah jeeyi fittanu makko.
ko ɗon ɓe mbirnimo ɓe jawti kanko heddi ɗon. ko waɗi sababu nde yusufi yaltina e woyndu nde mawniraɓe jeeyimo ɓe yeeyaɓe yusuf ɓe ene nawa ɗum misra to ɓe mbaɗɗinnomo ɗo ɓe jeehi ha ɓe goddoyi tan yusufu majjiri ɓe donki yiɗɗum ɓe ndewi koto nena makko wirnanoɗo o ɓodi o telli o yehi wona juurade nena makko e yanade ɗo leliɗo ko ɗon Bunyamin jibina sukaɓe heddiɓe fof jibina ko to kaw makko to so wona Bunyamin ko e yolde jibina taw haɓe koota inchallahu taala. Seydi Sar ɗo hen labti ceerno Abdullaahi Sih a jarama min paami tigui rigui holiyoɗo hen annabi Yaquba kanko e galle makko e ɓiɓɓe makko kala nde tawno ko hunde moƴƴude andude nde tawno andu foof andude ɓuuri ɗum waɗi mbiɗen humpitade ɓuuri humpede. ceerno Abdullaahi Sih ɗen dutto seeɗa ene gasa ngal woni namdal men cakkitigal hankkadi ni duttorɗen ko no resiri mawniraɗo o rutti kadi o resi miñiraɗo ɗon jimmi jañanoɗa en seeɗa holno ɗon yaari ha yimɓe ɓuura laaɓede caggal mum kadi wasiya maɗa hankkadi ni min ɗaccuma poftoyɗa ha ñalawma goɗɗo kadi inchallah. ceerno Khalidou. eyyi Seydi Sar mi salminima lawol gongol mi nani namdal ma mbiɗa holko woni sababu o resi mawniraɗo o gasni kadi o restoyi miñiraɗo te kam mi jiiɗi yummeɓe holko woni sababu. eyyi sababu o eɗen mbawi haalde fannuji ɗiɗi. fannu gadiɗo ko ɗum harmani e sharia mabɓe kamɓe on ɗon saaha ɗum harmina tan koye saaha nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. leƴƴi ɓennuɗi foof ene dagino harmina tan koye leñol nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam koye qur'anul karim Allah harmini Allah limti karmuɗi banggue dewle ha yetti ɗon sakkiti. Allah wi kadi ne harmini ndendin toon jiiduɓe yumma e baaba walla jiiduɓe yumma walla jiiduɓe baaba nde ndendin toon ɓen so wona ko ɓenni eyyi ene harmi ndendinon ɓen so wona ko ɓenni ko saaha ɓennude ne wonno ne dagino e on ɗon saaha noon yawti saaha nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗum harmina. ɗum woni gueɗel gotel. gueɗel dewgel hengel sa yi annabi Yaquba o resi mawniraɗo caggal ɗum o resti miñiraɗo jiiduɗe mawniraɗo on ɗon yumma e baaba ko kanko gila adana gilli makko wonno koye miñiraɗo gilli ɗi gonno koye miñiraɗo o ligganima kawiraɗo duuɓi jeeɗiɗi kawiraɗo wi o wawa resde miñiraɗo taw mawniraɗo on ɗo minen ɗum jeeyaka e fannuji amen. o resi mawniraɗo kono hakkille makko no woni e miñiraɗo caggal ɗum o ƴamti miñiraɗo o kawiraɗo wi joni liggonomi duuɓi 10 mi hokkuma miñiraɗo kanko Yaqub o liggani kawiraɗo kadi duuɓi 10 goɗɗi ko nden fuɗɗi hokkudemo miñiraɗo o mbiyataɗo Rahil. hakkude nde o resi mawniraɗo e nde o resata miñiraɗo duuɓi lombiɗɗo ndi ko duuɓi 10 caggal ɗum o resti miñiraɗo. ay miñiraɗo kadi nde jibinta taw kanko Yaqub o dañi ɓiɓɓe 10 worɓe taw mawniraɗo eɓe dañinimo ɗum kono noon jafoɗon de kono noon Yusuf a jeeya koye sakkitiɓe jibinade saabi Yusuf jibina caggal mum tan ko biyeteɗo Bunyamin kono ay Yusuf kadi ɓuuri yiɗede e makko kanko Yaquba to nder ɓernde makko e dendagal ko jibini. ɗum waɗi hen sahaji resde mo yiɗi ɓuuri moƴƴude e forcede resta mo yiɗa nde wonde ene jogui ko heewi ko rontinta ene jogui ko heewi ko rontinta nadanen gueɗe kewɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ko ɗe en ɓurano suɓade ɗe en ɓurano yidde eyyi nde wonno oga ɓuuri yidde ayi Allah kadi ƴetti gilli makko to banggue ɓesguji ɓe o jibdini e mabɓe ɗi pop Allah rufi ɗum e ko mo ɓurno yidde o ko on jibini ko toon gilli makko kadi ɓuuri rufde ɗum koye baɗal Allah e hoddiroji muɗum ko ni ɗum sifori enen gandi ko ɗo en
en goɗɗata ɗo no feewi banggue Yaquba nde wonde hankkadi sen ɓenniɗo tan naten koye qissa ɓiyi ko biyeteɗo Yusuf hankkadi saabi nde on jibina hankkadi ko on ƴetti alhaali keddiɗo foof hankkadi saɗa haala on yadade hen inchallahu taala. Seydi Sar weltanimama no feewi, mi salmini wondiɓe ma foof, mi salmini keɗɗo kabirde karalle o Seydou Abouba Seydi Ba salminama weltanama adunama yo gurdam juut barke annabi sallllahu alayhi wa sallam. Eyyi ko noon andi kala annabi garɗo tan ene waɗi omo jogui ñemtinorgal ngal eɗen poti ñemtinde taw ene dañana en ene wodana hen gartam so tawi en ñemtinimo. Oɗo annabi Yaqub ko muñƴo kankone o muññi no feewi no feewi saabi ceerigi makko hakkude makko e ɓiyi ko wiyama ko duuɓi 4 koɓe ceerti hadde mabɓe yiitodirde gongol. Ɗum noon ko muñi ɗon ko wona ko weeɓi no feewi waɗi eɗen keewi haalde muñal rontinante neɗɗo tan ko jaam ɓayde ko muñi ko o muñiri ko Allah ko hunde hawnide heewi lomtanade mo hen taw hunde hawnide ko weltade wonata. Ɗum waɗi kebbinen muñal. Allah subhanahu wa taala o wi o wondi tan koye muñ. o rutti kadi kanko Allah o wi no nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam muñ sa muñide wonani ko muñƴa ko so wona ko to Allah woni ko Allah yoɓanma muñal magal. Allah sa ƴeewi kanko Allah programme makko fof ko muñal. Allah subhanahu wa taala enen jiyaɓe makko ɓe ñande fof eɗen mbaɗa ko fewani, ñande fof eɗen mbaɗa ko yiɗa. hay sinno e nder ɓerde ma tan miijiɗa ganja neɗɗo a waɗi ko Allah ɓuuri añci kono ayi Allah leftiranima ɗum nene woppuma. ñande fof aɗa waɗa ko Allah yiɗa, aɗa waɗa ko ooñi yidde Allah nde, kono Allah nene muñanma ne woppuma. wadde ganda Allah suuɓi ko muñal. so ɗum ɓenni Allah subhanahu wa taala on wano tagde ndiɗo leydi e oɗo asman e nder leƴƴande wotere o wiya ɗum tan kun gotol taw fof law gotol. kono leydi ndi e asman o eko lombi hen ko eɗen gandi jangtama e alqouranil karim o tagui ɗum ko balɗe 6. holko woni sababu Allah waɗi ɗum balɗe 6 ne wawno wadde ɗum tan e ñalawma goto walla heure goto walla leƴƴande wotere maja yitere ma taw fof feewi. kono ko waɗi Allah waɗani noon. Allah waɗiri noon ko ene jangguina en jamɗinade yarude seesa yarude jaam wasde heñade. nde wonde anduɓe mbi heñare wondi koye cheyɗane, yarude jaam wondi koye Allah. enen mbiɗen heñare ina adda weñare nde wonno alda e neware kadi saggina ko e barme sunare. ɗum noon jaren jaam kebbinen muñal, ganden muñal. so tawi a rewi e ngol lawol kala nde gasnuɗa lawol ngol hatirde ma to jogoɗa ha toy to ko hunde welde, ko hunde wonde fayida to Allah e to aduna ga foof. yo Allah waɗen muñɓe, yo Allah hebbin ɓerɗe men muñal barke annabi sa e fannuji foof noon. koɗon jarlo oɗon jaafo. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ceerno Abdullaahi Saar mi salminimi, yo Allah ken hawrde janggo. musidɗo mon Kaliidu Abdullaay Sih. يا بسلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل. يا بسلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل. الله تجيجو oburni daha jaga kahonoma bodowinde. Allah tagi tago oburni daha jaga kahonoma bodowinde. a jarama ceerno Kaliidu Abdullahi Sih, golle ma jooɗi peewi, min beltanimama no feewi. yo Allah yooɓe moƴƴere, yo Allah ɓeydo nurɗinde gandal ngal, yo Allah ɓeydane moƴƴere nde
ɓe jeeyi hen nabi sallallahu alayhi wasallam sabu tarikh annabi yaquba saɗa hetto ɗum tan ma hoccu hen ko heewi ma hoccu hen neɗɗo jiɗɗo suddiɓe mum neɗɗo kadi joofiɗo ko yiɗi ko nde tawno neɗɗo ma daña ko yiɗi neɗɗo sa dañani ko jiɗɗa a wawata yencinde ko dañƴa ko nde o yiɗi oɗo hen suka debbo jarnimo aynude duuɓi poɗɗini nde o heɓanimo kadi jarnimo kadi aynude duuɓi goɗɗi jeetati haw heeɓi on suka debbo on jibini annabi yusuf sa jibini sa resi ko jiɗɗa jibina ko jiɗɗa sa resi ka yiɗa a walla resnama ka yiɗa jibina ka yiɗa neɗɗo yo acce ɓaydomo jogui haqqille makko ko ƴoƴƴo ko pinɗo o resa ko yiɗi neɗɗo noon ne wawi jofanede hunde so wi ne yiɗi yalti koye mum kono woto ñoƴƴe nde tawno yidde koye ɓernde wonata wona hunde funñinide yidde wona yitere wona hinere wona ɗemgal wona yeeso wona jondam yidde koye ɓernde wonata yidde ko cuɗari mawdi nde Allah tagi waɗi e ɓernde neɗɗo yidde siccani luuɓani ɓorwani nefnaki hay goto wawa wiide yidde ko ni wayi ko kawis Allah jola hakkude debbo e gorko taw ko yidde gonga e gonga nden yidde gonga e gonga gorko o moƴƴina debbo o moƴƴina ɓe jibina ko barkini dowla ha dowla yo Allah yeɗen barke yidde ceerno Kaliidu a jarama min beltanimama no fewi yo Allah yooɓe moƴƴere aadi men so jomiraɗo haaji ko alarba janggo gadden kadi tarikh annabi goɗɗo mo yimɓeɓe ene pota wawde naftorade musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere weltare tv weltare ɓeɓɓe fulɓe ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalanen min dal ɗon ceerno Ousmane Ly weladade sabi ɓorɗo windere otonin to gasata kala fo mo rokka ɓuural ko lese ɓuure